jamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Bignona e nder Casamance worgo leydi Sénégal kon waktu yoni to mofti hakkodere leydi Mali. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jam Allah wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko alkamisa balɗe 17 lewru nayaɓuru hitande ujunnaji ɗe nogas e joyyi ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi oɗo subaka Sénégal kono ngu waɗi golle ndenago to Casamance worgo leydi ndi gila hanki alarba ɗum fuɗɗi fadare mabɓe ko jokkude riwde e nangude joguiɓe kaɓorɗe e wat boniyankoɓe waɗoɓe jangu waɗi balɗe ɗiɗi e nder falde Bignona o alhaali waɗi ko caggal nde peeje keɓal jaam ƴewtano ko ɓooyani toon to Casamance ko Tidiane Thiam horejo fedde politique PDCI RDA woni ko suɓa wonde candidat jo nde fedde e sumgoji satiɗi e lewru 10 ɓuuru hitande nde gonɗen ko hanki alarba calɗi nde fedde dawro e nder leydi Côte d'Ivoire cuɓimo Guinée e Conakry nambiyen Guinée tan ñawore wulitande Aliou Ba cokaɗo e ñawore aranere duuɓi ɗiɗi kaso no hanuno waɗude hanki to Conakry o lundiɗo laamu ardiɗo fedde modèle ana tuuma yennude horejo leydi ndi yimɓe hewɓe kalama natude e nder suudu sariya ndu awkaji makko kolli mette mabɓe tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɗo e nder leydi Sénégal puɗɗortoɗen gila hanki subaka kono ngu no woni e golle waɗude ndenago e diwal palmier e nder falle Bignona to Casamance worgo leydi Sénégal gonɗen ɗum waɗi ko balɗe ɗiɗi caggal jangu ngu fedde joguiɓe kaɓorɗe waɗi to wuuro wiyetego Djignaki e nder falde Bignona ha joni fandare ɗe golle kono leydi Sénégal ko nangude wujjoɓe jawdele e jokkude tampinde ɓiɓɓe diwal ngal ngol immitagol fitina no wawi battinde e kewal jaam e nder Casamance ete ko ɓooyani nanodire sifanoma toon to Bissau fukkingol kaɓorɗe Daka Jakkay kañum e eɓɓore Diomaye ngam ɓamtude Casamance yewtanoma keɗoɗen Assane Ba ko yañorgal mawgal woni e nder département Bignona balɗiɗe caggal de ñango ngu waɗi to Djignaki jamma altine fayi talata fedde joomen kaɓirɗe jani e wuuro ngo ɓe gujji kalis e gueɗe yeeyoɓe hewɓe ngol ɗo kew waɗi kulol mawgol e yimɓe he saabi diwan o fuɗɗinoma wadde jaam e nder hen kono Sénégal ummini opération mawɗo subako alarba ha tengti noon e nokku beeteɗo zone des palmiers to ñangu ngu sikka ummori kono ngu hutorto ko laaɗi diwoje e mobilaji kono gostodiral mawgal waɗi ina hollita pellital kono ngu ngam habde kala kolhule ngol ɗo ñangu ari ko saha e dejre woni yahrude yeeso no feewi e ɗi duuɓi cakkatiɗi ko wayno lelnugol kaɓirɗe base Jakaye nanodiral jaam ciñinagal to Bissau e fuɗɗode peeje Diomaye ngam Casamance no wiye plan Diomaye pour la Casamance kono ñangu Djignaki ina wawi addana yimɓe kulol gartugol fitinaji ha joni noon hay goto wiyani ko kanko waɗi ñangu ngu kono ngu haalani tawa e o opération puɗɗiɗo ɓe kolliti tan ko pellital mum en ha habde ɓe waɗɓe ñangu ngu hay sikoɓe payi keerol leydi Gambie e nder o diwan tamponoɗo e nder haare Casamance he yakar jaam dumotoɗo ina wayna ina hulɓani kadi Assane Ba nultodiraɗo men toon to Ziguinchor